Assalamu alaikum wa aduna e wa Sénégal jaggal ni jettude Allah e nelaɗo mum yettude jignaɓe men ɗiɗo miɗo salmina fof en kala ɗo ɓiɗɗo pullo woni miɗo salminma miɗo juuroma miɗo jarnoma machallah mini Fouta nder reedu Fouta holko saabi argolam nder reedu Fouta sika namnima ɗum sikka kam ɗum namnima mi sawrat hen pour jabadema hen saabu enen ko en Foutankoɓe te en ngala kadi ko wona Fouta wadde so en ngari Fouta en ngari e galle men en ngari ɗo fotɗen arde en ngari kadi ɗo fotɗen wonde machallah ɗum addimi Fouta e arde darde nder Fouta mi yi'a ɓe wonɓe Fouta ɓeɓe mi yi'atano saabu jibinami ko Dakar mawnirmi ko Dakar wadde noon somi ari ga en pour arde pour mi anda culture am mi anda famam mi anda ɓeɓe jiitmi e huɗum ɓe goni ko ɗum addi kam nder Fouta ko ɓuri kam welde woni jaɓɓugol ngol kala wuro ngo mbawɗa yottade ala mawɗo ala cuklel dow ha less fof en ɓe jaltat galleji mumen ɓe jalta ɓe jaɓɓoma ɓe bismoma ɓe duysuma saabu haɗandi kadi bismade koɗo noon ina weeɓi wawi bismade koɗo duysude koɗo ɓuri ɗum wel heɓe noon ɓe bismotoma ha pare ɓe duysuma ha pare ɓe keppata kadi ko jahata kala wuro ngo mbawɗa yottade sindo ko sago mumen ɓe tottuma tan ɗo koɗɗa wallahi ko ɓuri kam ko ɗo mettu ko ɓuri kam mettude woni koko jiɗmi ko haalde comme pular o ni no pular haaldirte ina kam ɗe si sattude seeɗa ɗum no musami mi arat ɗo mi yiya cuklel tokkosel keccel haala pularuji labɗi tos te min kala ko kalmi wadde hen ci ar no muusi kam trop. J'ai envie de pleurer. Inchallah way ngoɗo wuro ngo gonɗen ɓuri kam hen morko ngoɗo wuro saabu en garpa tarawo ɗo wallahi tarawo denɗuɓe saabu en jotti ɗo e wuro ngo cukloñ tokkosoñ ɓonnana ɓe ɓonni comci mumen ɗine en tene noon wiyete kadi ɓe mbaɗi cosaan cukloñ tokkosoñ jarat koñ duuɓi 4 en 5 6 ɗum dogni ɓandam ndu wallahi jimi ɗo ko weli kam kadi. jottimi ɗo kadi boisson o ni hen koko ɓuftate kala ɗo neɗɗo wawi won e legal ngal a ari ha ɗo addunoɗa amen teddugal sinno ko sagam noon mi yahatade ko ɗo jottomi machallah miɗo wiya ɗumen ɓe ɓuura tinnade no fewi e banggue foof surtout e banggue mo ganduɗa minen hen min woni banggue mogo woni han ko ganduɗa ko yero yaltini ɗum ina woni full tv ko pour foof en jeeyi ɗum kala bi o mbimi e mbimami sinno ko sagam mbatta hen hakkille ma mbaɗa abonné mbaɗa like mbaɗa partage te ganda full tv soko fulani fulɓe fof minen noon darde amen fof koko min woni ko juddu jeeri miɗen jiiɗi komin goni ko minen parnori komin goni ko saabu ɗo kala ceɗɗo haymo jiiɗa ina yaaha wiyato ko sinno ko sagam mi jaña debbo pullo gorko hen mo jiiɗa ina yaaha ko noon wi'ata debbo hen kadi ko noon wi'ata kono noon pulagu koko waɗi riche koko weli miɗo wiya on mbaɗe abonné mbaɗon like te gandon full tv ari te onon jeeyi ɗum te yerode kala ko jañi sinno ko sago mum o liggonto ko tan ko fulɓe sinno ko sagam noon fulɓe heɓe goodi doole machallah kala ɗo jahɗa e lesɗele ma taw ɗon ɓiɓɓe haal fularoɓe heɓe ɗon keewi machallah garon jingenen ko e men daronoɗen ko e men daronoɗen ƴiƴam men ɗum woni sababu amen ɗum woni yidde amen te ɗum woni doole amen hamin maaya min hen min duttata ko hen caggal hay lawol gotol min caggal Allah caggal mon min caggal Allah caggal mon gokke amen doole tan doole o woni mbaɗon abonné mbaɗon like mbaɗon partage minena mon ha faw inchallah ha abadan min duttata ko hen caggal lawol goto miɗo wiya yero Allah wurna gurnam ma ɗo Allah judnira balɗe ma Allah okkuma sago ma ha koko ganniɗa ko e leñol pular mbawa timminde ɗum nden ma fulɓe andu danan ari
wallahi mbarodi ari han ji oton ko on meeɗa yiide e aduna minen fo min caggal Allah caggal mon ngokke amen doole mbaɗe abonné mbaɗe like ay wo yam mbaɗe partager na welami